jam hiire mon bandiraɓe tedduɓe musidɓe sehilaɓe diñiral jamma belam en garti ha hande jokkude ɗo e deftere nde gonnoɗen e dow mum wiyetede keerol nder guesa nde musidɗo ceerno Idrissa Alpha Sow tawi ñanden en garino ha e tanum kodda hono takko yeytu baylal yeyi cuɗari mum ha yoɓani hen kodde jangde mum en ji kodde holliriɗo ɗum ɗon ma muuse mabɓe ɗum waɗi noon omo yiiɗi tawde koye gurti wona o ƴeewa no liggori ko wawi dañde e gurti ɗi foof o ƴeewa yoɓde hen jangde makko ɗum waɗi o wi tanihu yo yahanmo to Baba Malal haalana ɗum omo yiiɗi nadde e golle on nde ko ɗon goppirnoɗen koye ɗum jiɗɗen jokkude so Allah jaaɓi kodde fini dawani galle Baba Malal o yetti Baba Malal jofanimo mbabba poorewo ina humi pengal o wimo yo adduba kodde yetti haɓɓiti ɓoggol ina haɓɓino e koyngal mabba o jaggi boye nofuru mba ŋeeti mba sukki e makko Baba Malal fooji saret hawri mbabba ba sakkima hirka fawi e keeti mabba saret o fotodiri Baba Malal fooɗi paftol mawgol rewnigol less reedu mbabba ba o totti kodde caɓal gongal ngal yo loggu ɗum e jamdi poɗori saret ndi o wi kodde paftol dewgol less reedu mbabba ba ngol ko kangol haɗata saret o leƴƴitade paftol gongol e dow hirkingol haɗamo junnirade wadde ko ɗiɗo pafti ɗiɗi pondata saret o fooɗi paftol gongol o rewni ɗum less ɓernde mbabba ba o haɓɓi ha tiiɗi ko ngol jaggata hirke o haade woƴirade o yowri paftol gongol ina yoyno dow mbara o ɓorni ngol e dande mbabba ba o fooɗi ɓoggi ɗiɗi ina ceŋi e bangeji ɗiɗi saret o ɗiɗi piili e jamɗe pooɗeje saret ɗe o haɓɓiɗi e ɓerɓerol ngol ko ɓerɓerol ngol fooɗata saret o Baba Malal suuti baragal fawi dow saret o o rewni dow maggal ɓoggol ko fiilingol o haɓɓi ha tiiɗi o wi kodde ayi haydara sattani hen ko ni kaɓirɗe saret foti Baba Malal noddi suku goɗɗo ina wonno ɗon o wi ɗum yaadu e kodde kollamo mbalka ka kollamo no ƴogirte pamminamo golle ɗe fof haw faama kodde e jaadiɗo mum karti bamɗi ɓe tindi mbalka kodde holla holno golle ɗe jaarata gila tan e ƴoogol ha e jeygol o holla kadi leeɗe ɓurɗe sohlude ndiyam ɗe o fuɗɗi golle ñalawma makko gadano ko jippori ko hay goto e yeeyoɓe Baba Malal ɓe meeɗa jipporade ɗum Baba Malal weyri wersirede ngaalu puɗɗo ni e ñalawma goto ñalde ina jirlo kodde ina ɓeydo famde e heɓindade golle ɗe ñande fof omo wersa ko ɓuri ko gollidiɓe makko ɓe bertata ko ñande fof Baba Malal ina ɓeydo jogade makko hoolare kodde lelni juɓɓudi mum ha feewi o dawara ko law o gollo ha waktu bottali keeda o ñaltoya ko Amadou Tidiani Bal woni tugnorgal makko waktu so Bal fuɗɗima kabaruji ɗo tolnino fof o fatat galle so yettima o haɓɓita saret makko o yuppana mbabba makko ndiyam ba yara haba ɗomɗita o humaba e ɓobri o ɓattinaba ñamde mbatturoba wona e ñamde kanko faya galle mabɓe so yettima o fofto seeɗa haade bottari deftede so wottima o fo atayi o defa o rompa so wonko takko yiiɗi fewnitanede walla wallede e golle galle o walla ɗum so fuɗɗima ɓuɓnude kodde haɓɓa mbabba mum hirnuyo
kodde ina toppiti mbabba mum gollortoba o yiɗa bo loro wona heege nguleeki teddendi walla tampere ɓurtundi kodde jaɓata mukko fiide mbabba mum omo heewi e mabba njuɗɗu ko noon kadi o wayi kullon gokkon kon o yiɗa yiide hay fittandu woturu ina huɓɓine ɗum ina jeeya e ko ɓeydi Baba Malal horsindema miijoji maɓɓe ina kawriti ɗon wonde fittandu fotani huɓɓinede eɗen wawi seŋade fof so aade walla kullel kodde woni e golle ɗe ina gollo lewru maydu fof Baba Malal ara ha galle maɓɓe lima jobdi makko ha timma weeɗamo ɓe jaɓa o totta takko ɓe goniri noon ha gurte ngesa ɓe goniri noon ha gurte ngesa lewru sakkitindu Baba Malal waɗi no wowno wadde o wari galle kodde en o itti jobdi mum lewru ndu o totti ɗum kodde ay tanum belti ha no feewi ɓe lowni Baba Malal doole Baba Malal wi gasani raw on nani jungo e jeyba o yaltini dukkere kalis o weedi kodde o wi ɗum ko an jeeyi ko hakke ma sabu ko golliɗa ɗo ko hay golloroɗam goto meeɗa gollade ɗum ko nannata e lewru ko hay min mi meeɗani nannude ɗum e lewru wotoru ɗum noon ɗum ɗo ko min rokkuma gam softindema e susnudema e andindema kadi mbiɗa welti e golle ma kodde tanum seydi weltade nduwi ha natti andude ko kalata Baba Malal wi jinnomi noon ko mbasa woppude golle ɗe tawde ko collège gonɗa aɗa jogui jolde ɗe a janggoyta yonti e ñalɗi pofto heeɗi ɗi nde jiɗɗa hen foof aɗa wawi arde golloɗa so lewru maayi ko daña hen foof keɓa hen hakke ma kodde wi ɗum ko miijo moƴƴo ete ngo hawruni kodde windiri e hitande mum ɗimmira e collège kono takko yeeyani cuɗari mum o yeeyani kadi cuɗari pende kodde yoɓono e golle mum gollino e gurte ɗe ko hen ɓe jooɓi bindirgol makko hawo dawli lebbi jeegom jobdi hirande nde kodde jokki jangde mum ñande o janggoyani foof o yaha galle Baba Malal o habba saret makko e mbabba makko o golloyo ko dañi foof o wersa Baba Malal winda so lewru maayi Baba Malal hiiso hakke makko tottamo hade lebbi jeegom kodde dewlunoɗi timmude tawi o rendini ko mo yoɓira ko heddi hirande nde ko nden hirande jobdi jangde makko koltu makko jangirɗe makko fof yalti koye gartam golle makko ɗum wonanimo weltare mawde hokkimo hoolare e hoore makko kodde andi wonɗo wawi heedande hoore mum o yenana omo wawi yoyrade hoore makko ko ɗon o fiiɓi e ɓernde makko ko heddi hen ko tani ko walla nene makko wonta yoɓandemo jangde makko ɓe gonta sodandemo jangirɗe walla koltu so omo selli ko muusi ko fof maw defan ɗum hoore makko o laaɓa kadi ko hunde wawde wonde fawi tan koye juɓɓudi neɗɗo waɗi pellital mum sa yuɓɓini gurdam ma ko heewi ina heeƴi hen aɗa wawi janggude mbadda hen golle tawa hay hen gueɗel battinani e gonguel ngel kodde jokki jangde mum yaadini hen golle mum hen sahaji so ƴefti gurte o taƴi hen balɗe 15 o yaha worgo salminode nede makko e miñiraɓe makko o heddi e gurte ɗe ko o jokka golle makko Baba Malal andi jikku kodde o ɓeydi horsindemo e hoolademo hayso kodde ala ɗon hay goto goɗɗo gollorta ho saret makko e mbabba makko kala golloroɗo keso naatɗo golle ɗe Baba Malal waddata ɗum koye kodde
yo hollu ɗum yo heɓlu ɗum e golle ɗe eno gollorte wonde wonir noon ha geyni jangde mum collège narani lycée hakkunde makko e Baba Malal ñande fof ina ɓeydo tidde e welde kala mo anda sikkata ko kanko woni afo Baba Malal. Baba Malal uddiri e golle mum gene waɗinimo hen yaajede bamɗi makko e sartaji makko jencinimo ngalu kewu o ƴefti miijo sarde golle ɗe kono o waɗata e golle ɗe ndiga taw o disina e koddo kala miijo ngo holliti koddo ina heewi rokkude hen yiyande mum omo andi kadi miijoji koddo ko miijoji moƴƴi jumtuɗi ko ɗum ni saabi omo wattireje e eɓɓoji makko. Baba Malal noddi koddo o wi koddo golle men ɗe ina jaha no hannirta ni eɗen jetta hen geno kono jamanu koko wayloro min jiiɗa e aduna fof ko hande hade janggo ko ɗum saabi miijimi sarde golle ɗe feeram noon ko sodde oto sodde kar jolnowo yimɓe tawa dogata ko ɗo e nder wuro ngo ko ɗum noddirnomami e yidde kadi hebde hen yiyande ma e miijo ngo wadde wi ɗum ko miijo moƴƴo sanne te karuji dogoji hakkunde leeɗe ɗe ko paggorgal mawgal dalilu mum ko kala nde jolɗa e majji ko ɗi kewɗi jolle ɗe jooɗe ha keewa yimɓe daro ɗo hakkunde ɗo ha ɓitta goɗɓe donka hayɗo dari wonta ko ina belta. Baba Malal wi nden noon jinmi ko so kaaro ari mbatta gollade hen nde a janggoyani fof jaada e dognowo e apprenti mum ballaɓe rendinde jobdele fandaram ko beele aɗa jangga dognugol werla kodde wi ina hawrinimi mi jaɓi jangde kam nafan tan e neɗɗo dañi fartange janggude hunde fof yo janggu wasata ñallawma ma aroyi o sohla hen. Baba Malal heɓi heewi ɗum ne kodda meccal ko jowɓari ndi rufata bonata ete teddani to jaaɗa fof a nawrata e cohluɗa hen fof ina balli ete aduna men hande o kala mo janggani ala meccal gurdam mum saɗat nden kaaro ari kodda watti kala ñande janggoyani dawda e kaaro so ari e yaade o nawra defte makko so ɓe jeehi ha hattirde kaaruji ɗi ɓe goni e fadde ha gorle garta e mabɓe gam jolnude kanko yaltina defte makko o jooɗo e nder kaar mabɓe o wona e reftade so gorle mabɓe jettima o leemo fof o sakko e less jonde dognowo kaaro ina horsini kodda o jaggir kodda kono mi homo jiidi yummo e baba ni kala ñande kodda dawi e kaaro so yeehi ha werlaji ustima e laabi ɗi yimɓe hewɓe ndetti doro ekkinamo dognude doro fuɗɗori ko janguidde kodda sarɗiji ɗogol werla o andinimo holko ɗowo werla foti wadde ko foti rentade o andini kodda holko alluje cempaɗe e dow laabi ɗe pirtata e holno laabi ceeli ɓennirte o famminimo holno lampaji ɗi poye tati certuɗi mbaɗiji juɓɓinirta filto molto werlaji andude ɗe gueɗe e hormade ɗe kuule koko waɗi kala ɗo werla e windere nde fof kala dognowo werla mo hormahi kuule ɗogol werlaji hayso wawi dognude ne koye simmo wonande dognoɓe wodɓe ɓe saabu o anda ɗo foti dartade e ɗo foti ɓennude o anda ɗo dogate doole walla ɗo dogate seesa
kono dooro weeɓaani e ɗo ɓe werlaaji leydi ndi. Dooro ina hormi kuule, ina renti haa no feewi. Ko o heñi ko fof o ɓennataa ɗo fotaani ɓennude, o rewataa ɗo fotaani rewde, o waɗataa mukko ko fotaani waɗde. Omo yiɗi meccal makko ko heen o suuri, ko ɗum saabi omo teddini ngal. Dooro annda ko koddo jogori wonoyde, kono omo yiɗi kam so koddo heɓoyi permis kala ñande o jooɗi e hoore werla o huufi walan yo horma kuule donnugol beele omo waasa wadde fittandu makko e pittaali ɓe o jolni ɓe e kata. Kadi o waasa wonande werlaaji goɗɗi dogoji e laabi ɗi semmu pelɓodiral werlaaji tawa saabi ɗum ko waasde hormaade ɗen kuule. Ko ɗum saabi o tengtinani kodda jangde kuule ɗe e huñaade alluuje e maali juɓɓinooje jirlugol werlaaji e laabi ɗe. Nden o yenanaama kodda ɗiggini kuule juɓɓinooje filtu moto werlaaji o fuɗɗi janngindemo no walan jaggirɗe. So laabi ɗi mbeeyi kodda jooɗo sara makko o totta ɗum walan wona e ɗowde kaaro kanko o heeda e yaɓɓude e yaɓɓidde jaɓɓirɗe ɗe. ɓe ngoniri noon haa kodda ɗiggini dognugol werla. Watti kala nde ɓe jippi golle ko kodda artirta kaar maɓɓe haa nder galle Baaba Malal o darnamo e darorde makko. Ɗum wonani Baaba Malal welamo mawɗo yiide mo kodda ina dogna werla dognugol pewngol gonnugol e teere e rentade ko nafoore mawde kadi wonande mo e golle maɓɓe ɗe ɓe ndenndi ɗe. Muusi Baaba Malal tan ko wawa dañande kodde permis dognirɗo werla sabu fodde ala kayitaji. O miiji haw tampi kono ala fof feere nde o dañani ɗum taw. Baaba Malal ina fiɓe anniya ñande fof o heɓani ɗum fartanŋe o waynata o koddo ni. O fewnan tan haw heɓa e junngo makko nde o haalana kodda. Ɗum ne ko permis namni fof so omo jogii ina jarani mo. Kodda jokki jangde mum e golle mum haa heɓi hitaande mum sakkirinde lycée. Kodda ina anndi jogoraani jeeɗe waɗoɓe kawgal baccalauréat ɓe kono haɗanimo windiraade e tolno gaynirɗe duɗe hakkundeji. Ko on tolno woni damal faade duɗe towɗe duɗe jaaɓi haa tirɗi kono coktirgal ngal ko seedan faagu baccalauréat. Kala mo heɓani ngun seedan faagu a yiyata ko woni o e bange e damal ngal ko. Kodde jangi hitaande nde fof haa gasi o waɗi kadi no wowno wadde o ɓeydi tinnaare makko o tengtini yidde mo jangde fellirande ɗum. ƴeewndooji ɗi o wanno e rogere makko fof o heɓi hen hakindinde moƴƴere. ñande kawgal baccalauréat dawrete kodda dawdi koye Dooro o dawi golle makko. O ñalliri ndinde paasuuji kono hakkille makko fof woni koye ngel kawgal ngel o fonno jeeyede mum kono ngu laamu honngu ndendingu yimɓe bonɓe kaɗimo. ɗum fof e muusde haɗaani kodda jokkude golle mum. O waaji fitandu makko o artiri hakkille makko o wiye ɓernde makko ko ɗum geno hoddiri. O wi ko ɗum geno hoddiri ko geno waɗi fof yataw ko ɗum woni ɓural. kawgal baccalauréat ngel duuñi balɗe 3 nden ngel gasi heddi yimɓe ina pada. kala janngowo jeynoɗo e maggel heddi kullu. woni kala jokki e ñaagade geno yo waɗ ɗum e dañoɓe seedan faagu baccalauréat e hitande hikka nde. ɓe ina ɓalloro Allah njuulu ɓe ina koora
wadde ina cakko goto fof ina heppi ko jincuɗi kawgal ngel yaltara ha anda ko dañi ñande yeynete jincuɗi kawgal baccalauréat ina foti yaltude janggo e mum on jamma hay goto e wannoɓe bagɓe ɗanaki saabu ɗaminare e kulol jinnaɓe mbaldi fayre e ɓerɗe taƴƴe moni fof ina miijo so ɓiyum heɓani holno jogori ɗum wajorade e muññirde ɗum noon bandiraɓe tedduɓe musidɓe sehilaɓe ko ɗo rogere adanire nde gasi ñande wonde gartoten koye rogere ɗimmire e dawal gongal ene gasa on saaha delten leydi Mauritanie ndi naaten e nokkuji goɗɗi ɗum noon Allah jarama on jarama